onon wattuɓe hakkillaju men e yewtere Boowal Ganni tongode men hande ari ko ruttinade jokkodiral woɗeɓe ɓaleɓe gila hanki ngal jokkodiral pawigal e ndolago e ɓuuri fiya addani ɓaleɓe leptede lorlede e yejjitinede hanki men e yejjitinede ko kañum men goni mbuto godagal innama ade e jewte men ɓennude en puɗɗinomo simtude ɓaareɗe tubakoɓe kutorino gam mumtude fina tawa e donadi men ɗen ɓaare jibinaɗe ilo noon e yonto missionnaire en adiɓe arde ñukkindade cimti bindi mumen jibini dango ɓen dariɓe hande ina dokka en bindanɗe gurdam ɓe meeɗa ɗoftade hormo teddugal innama aade ɓuuri tengtude ɓalejo eɗen paami gurdam mabɓe foof fawi ko e tugnorade dañal addini ha aade watti hutorade aade bandum e kala ko ɗum wawi jarde waɗini e on saaha hay diine gonnoɗo ɗo diine Isa arnoɓe ga e nder Afrique kañumen wonde gomɗinino wonde ɓalejo no foti hutorede ina tawerno e defte mabɓe khutbaji mabɓe on saaha dango noon e fannu no tubakoɓe mbaɗirtuno ɗum ni ɓen dariɓe hande ina dokka en bindanɗe gurdam ɓe meeɗa ɗoftade hormo e teddugal innama ade ko lefte ɓurɗe mawnude nde tagore Allah nde hormi waɗa e dartol ɓi adama ɓuuri tengtude ɓalejo ujunnaji yimɓe taw ko sagataɓe tambinoɓe ɓamtare rendo mumen nangama nawa guƴƴoyade leyɗele to Amérique to e saaha machine yiitako e ɗum koɓe mbiyanno commerce triangulaire woni julagu e maaletal kurɓataki ɓen julankoɓe ummotoɓe to Europe ngara Afrique ƴettuɗo yimɓe nawa Amérique beela ina ligganoyo ɗumen leyɗele ko daña toon foof artire to Europe woni commerce triangulaire ko nawa e sagataɓe limotako ko maayi hen e maayo hatgo saabu salade yeeyoyede andittako e on saaha mo ina yaha foof tubakoɓe cakkat peeje no on ina yejjitira hanki mo inde e yettode natta wodde wonandemo tufde gore wotere tufɗiɗo ɓaleɓe ɓuuri taccinirede fewde Amérique so yahina ha sagata nannama e suudu ndo ala duttal inde mum majjinti o ɗakkante ko kayit taw ko tongode waɗata hen hono no dammuwol jeeyetengol ni ɓen tubakoɓe goni hande rokkoɓe en bindanɗe gurdam taw noon ɓe tafi dañal mabɓe koye dow warñede ɓaleɓe ma mbiya ɓe ƴaawi koye warñede ɓaleɓe haɓe mbawi awde toon godalngal mabɓe hande e dañal mabɓe nden mbiya ngaalu foof ngoɓe kutoro hande ngo sukaɓe men jiiɗi yaade hande e dow alay saago e laaɗe wartare ina gaddoya ɗum ɗesi waade kono heɓtiroyde junggo ñaama ɗum ko waleɓe nawruno junggo nano ngal gueɗal labtirta ko ɗum borjoŋagal woɗeɓe pawi e ɓaleɓe ko masinde yiitande watti jibinde faggudu e ñalawma goto ko temedere sagata wawana addude ɓe dartin juulago ɓaleɓe ɓe mbi hankadi harmi hersinima kono kadi ɓe taƴi leyɗele ɓe juppoyi toon ɓen ɗon ɓaleɓe ɓeɓe kutorto no kurjuru ni ɗum addani woni leyɗele mbaɗe no Libéria ni godalngal ɗumen ɓe dokki ɗumen jeytare firtore min natti sohlude on e fannu nomin cohlirno on hanki hejjaki kono kadi ne yeehi ha 1848 nde tubako biteɗo Victor Schœlcher yaltini miijo karmingol ko wiite esclavage firtani wonde harmi firti wonde koɓe natti sohlude ɓaleɓe saabu ko temedere ɓalejo waɗanno machine yiitama ne waɗa ɗum hayso inde on ɗon ina heddi hande yimede e nder tarikh baɗe tarikh kam no kolliri wonde wona ɗum ad itti ko wiite ko esclavage
en paami wadde bakkortoɓe hande ɓamtare ciiɓingal mumen ko e ƴiƴe meje ɓaleɓe ko ngal jaɓɓal tan kadi jokki ha jibini gurdam aade mo yiyata so wona gartam mum e ko ɗum wawi jarde foof so foti e yeyde neɗɗo walla warde bandum hutoro ngalum poɗɗa kon huɓere ndeni ala so ɓiɗɗo jibinama wiyata ko yo Allah wurno ɓuttidina weele ko yo Allah wurno barkina ko barke dañja sa hawre temedere mawɗo mi wima ka mawɗo to mettere ma wonen ko gonga ko Allah waɗi holko ma won tawi neɗɗo hakkille ɗum Allah rokkuma ngal ɗo jaɓɓal gurdam pawingal e miijo capitalisme addini fawde hunde fof e dañal yejjiti godal innama aade e teddungal ngal Allah hormiɗo mbiyen hande tubako kadi waylo mbaɗi kono wona yidde no yimiyanke o wira noon dango harmiri koye dow hono siɓade ƴiƴi meje ɓaleɓe ɓe jomiraɗo rokki galɗugol leyɗele mumen jokki e fannuji goɗɗi ko wiyete colonisation hono no jimani ni ngal dawal tarik jokkodiral ɓaleɓe e woɗeɓe ko gaddin goɗɗo dombel ngata wutta feccuɓe leyɗele jimi ɗumen e dow tugnade ha hande e arde findinde ɗaniɓe ɓe ngala pinal hono no ɓe kujinirtuno hanki e hecci hanki elle tan pinal ko ɓurɗo doole fof yo war ɓuraɗo walla ko ɓamtare bempilande ngal dawal kalifandi jokki hande daɗɗi batu Berlin e garɗugol Bismarck gonɗen koye 1884 1885 ngun batu jibina koye teskuyo poɗodiral tubakoɓe puɗɗinogal jibinde pelɓodiri hakkude mabɓe e poɗodiral leyɗele ɓaleɓe walla poɗodiral jeyɗe ɓaleɓe e halfude ɗumen woni noon hankadi joddoɗen jewtiden ƴeewen holno kalfirten ɓaleɓe ɓoften ngaluji mumen tawa en kaɓani en dukdani e koye men koye ngun batu labbo fof dardi e tunde mum Afrique fecca no naggel mawludu talategel ni koye ngal dawal jaali wostare to banggue ɗemɗe e pini koye on yonto kadi jibina jebbilare ɓalejo ndi yeehi kadi ha ɓe gandi ɓe didini en lawol dewategol tawa dawetake bongol no yimiyanke o wirata ni e yiyande mabɓe Afrique nannamo e bolol ngol ala celol ngol wappade wawata wonde bolol ɗo ɓalejo rewata caggal boɗejo ha darga daro ko nden ɓe mbi hankadi Afrique fini yo heɓ ndimagu mum woni ko wiyete les indépendances ɓe dokki Afrique ko hoore mum yogue leyɗele tuggi 1956 ha 1960 so wona tan leyɗele gonnoɗe e jimade leydi Portugal walla leydi Algérie kemdi jeytare mum e ale saga e 1962 ngol ɗo kadi dokkugol yimɓe koye men ko famde hankadi min didini on didol ngol on mbawa rewde so wona rewde caggal amen so min isli mbiyon yarhamakallah ngon hella dartol udda joli kadi ko wiyete néocolonialisme et impérialisme en paami e kala hen dawal ƴaŋata so wona nde tubako faami hankadi arrahmani taƴi fiɓotako ɗo tiiɗi goppen ɗum ɗo payene goɗɗo hande kadi ndaw fannuji punti e ciibugol ƴiƴe meje ɓaleɓe taw koye ƴoƴre garɗo e dow ko wona puydam tawaɗo kono noon e dow wondemo karay siro mo siccata sikkittako aduna ene jokki koyngal tubako ene jokki e siiɓade ɓaleɓe hol wuro ngo garata hande tawa yiyani hen tubako garɗo wi ari ko wallude taw ari ko yeyde miijoji aduna holno foti pelle ɗe gona laamuyankoje gonɗe ɗuggidde kuɗel e kuɗel godaɗi men pinal men aada men diine men taw rewi koye pelle ɗe gona laamuyankoje goɗɗe hol wuro hande ngo jaɓɓaki tubako goppuɗo gurdam belɗam wi ari ko feccude e men caɗele gurdam e dow ko en paamani hol wuro ngo jaɓɓaki bayluɗo inde mum wayli yettode mum suuɓi inde joom wuro walla inde cuddiɗo joom wuro nam nafoore men nan hen taw ko nafoore faggude joni joni kono gartam ko jogude soñiyede ngal jokkodiral janggo ko Allah tan andi ɗum jogori wonde beele ina yono ɗeɗo balle garoje tan walla ɗum koɓe mbaɗata e nder gure men taw mone mabɓe foof ne rewindi ñukkintoɗo ballowo ɗum e rokkude humpito huftidingo e gonko men taw janggo e jaam won kadi ko ɗum jogori jibinoyde jibinande Afrique
kono kadi basal men wasani wonde hen e dow ngal jokkodiral e dow ko gollete e less tawa en tinani hoto haw hay goto janggo e nder leyɗele men so ɓiɗɗo jibinama wiyama Jean walla wiyama Paul walla innirama John hoto bettu en janggo e nder gendiji men julɓe dewlu men wattude nawede e juulirde ɗe en gandano ina kumoye toon walla ina pirtoye toon naati hande nokkuji men jikkuji ɗi en galana puɗɗiɗe warde ko heewi e moƴƴi men karminaɗi ɗi karmani bonnitaɗi ɗi pamatako ko gonga noon wona fof ko men woni ko moƴƴi kono kadi wona fof ko men woni ko boni hono no Mamadou Samba Diop moftuɗo wirannoni kala kelmendi ndi yaadani e ɓamtare ina foti taaɓede ɓenne kono kelmendi jiggandi fof no waɗi cuɓati poɗɗe ittede hen hade men famde tigui rigui namditoɗen holko yaare yahata ceeɗu holko furti koyngal faɓuru Ousmane Ndioro ko ɗo woni duga ha joni bakkude ma e Samba kañum ba yewtere nde poɗɗon jooɗodade on jooɗi holko yaare yahata ceeɗu kiwowo mo yiyetade mum lornowo dande e kolongal keediɗo mum a diwi keerol egguɗo boli portiɗi jebbeleni celi waalo goppuɗo keneli ɓuuɓde galleji gulneteɗi dabbunde garɗo feccade e bone duleɗi pooɗe e kolade gollortoɓe peɗeli hande juukintoɓe kebbe jeeri gandikiniɗo cahandi e meeri haalanam holko yaare yahata ceeɗu a woppi ɗaɗɗi ari e taɗɗi aɗa tablo ngulndi a andi hay takkorde yulde a nefani a elani hay mettude nde welani kono dey wonka haalani haalanam holko yaare yahata ceeɗu peƴƴi dabbude keneli ceekoji ɓandu duleedu ceeɗu nguleki duppowi jeese loworu ndungu e lofu ɓakkere waalo a jebbelinimo ɗum feccude miskineɓe kono wonka haalani haalanam holko yaare yahata ceeɗu sorsortoɓe ñalawma waaloɓe jimde ɗereji jamma nelaɓe suuɗiɓe yaɓɓoɓe binde wayloɓe indi luɓo jettoje woppuɓe iidali jaɓani kuunali e kanali yurmikintoɓe ɓe jurminaki sehlikintoɓe miskineɓe awiroɓe ñalawma soñiroɓe jamma wonko moftoɗon ko on kalani kaale holko forti koyngal faɓo beela wona ko wanno wattata nde ñukkintoɓe birtuno Afrique peeje René Kaye kaynino ngabel ha Amérique miijoji mango parko parkino mamiraɓe men e maayo hango nde savarñade baraza sañno guese gaño ɗi pirtatako peeje mabɓe jibini dango e jimandi hande ne ɓe garti e ñukkidade e mumtude donadi kono mere nawani rawandu ñaygal paalon peeje mon pusi rendo ngo fof faami notoyde batu koyli wirndi jabtoɗon eɗe namde holko yaare yahata ceeɗu holko furti koyngal faɓu ndeɗo yimre ko hollirde tan gonka men hande tuubnade kadi ene tuubakoɓe nangguiri en walla e nder ya garta e pilamɓe ñamboɓe mbatane nder men e dow wasde welede tawa amdaki ñande foof wonko ɗuggitte e ngorodi tamminode ɓuuri rendoji men tawa hande eɗen mbara koye men tawa en tinani eɗen mbara koyɗe men seeɗa seeɗa en gamdaki e nder peeje tubakoɓe ngam wottiɗinde aduna e nder koɓe mbiyata mondialisation en mbawa hen wasde haalde ko wiyete le capitalisme annabi mbuɗo no Ndiaye Saydou Amadou wirata ni hande ɗafti annabaɓe foof e nder nokkuji gandunoɗe kelmedi rendiyankagal ɗo gurdam fawino e andude aade e ittande ɗum hakku mum e nder rendoji ɓaleɓe ko rendo ɗowata aade hande miijoji ɓamtari pawiɗe e mbuɗo mbari miijoji rendo waruri hen ko tambino rendo ngo cippal luɓal ɗoftal e kelmedi gondi jokkere en ɗam ɗum foof jeyete koye kelmedi jogordi yoloyade e mayel jejji
sabu rendo aduniyankagal fawa ko e heɓi ñuggu e dow wawi waɗani hoore mum njurum korso e karay siragal pasiragal pawinogal e kerse endam kosam e duhol ma nattu e kelme jogorɗe samde nde rendo men hande woni rendo samminowo ɓuri mum ina faggo ɓuri jiggade capitalisme laatimo puccu harbi yanki honi aade ha woɗɗini ɗum neɗɗagal e ngal duƴƴal ɓamtare ma aade ya ha wonto e kullel kaalowel sabu mum faggade maale gurdam kullagu jiggangu e arani en to bange kelmede ɗemgal men nana mayire to bange tenko nde ɓalejo natti fewnude ko wurdata natti ɗum innude jango yimɓe fof ma nanodiroy e kelmede aduniyankori ɗo leƴƴi men jogorani yiitade koye men sabu samirede kelme kewɗe aade to bange dokke murti e rendoji woɗeɓe ha dikki jomiraɗo nde hooli hakkille mum yiɗi riwtude kala ko abbi e alliyankagal nden hoolare fawinde e yondinare e hakkille addi hande ha aade tinani kono nani watta hoore mum tagore jasde e wasde ɗoftade kuuɗire adeyankagal neɗɗo yedditima hande neɗɗagal ha wonti tagore wurde e surwede nde hakkille mum wonta deejde hakkille wonti tooke joomum wonko heewi ko wurono hanki woppa hande woppira yaadani e jamanu tawa ina jogino sababu godalngal mum hanki pembi men ina jogino firo aɗa wawno darde pembol walla morol ganda hol galle o nawtatambo toñi ɗi laatino ko jammoje e jelode kinɗe e galleji hande hayso pembi ŋeñadi ina ngoodi ko ɓuri hen hewde ko jiggadi ni ha innira leƴƴi goɗɗi ha to Afrique du Sud e ɗer ɗum koɓe mbiyata Zulu e ko abbiti hen ko hono noon moori e fannuno lelnirtino tawa wonko kalata ande ngol morol ko belammo ngol ko sunare ngol ko dewgal ngol ko morol ɓesgo e ko abbiti hen hande ɗum yejjitama ɓesɗo e dambiɗo ala bawɗo sernude taw namnitaki berti pirli e juurorɗi gueɗal hen fof jogino ko nde foti waɗede e poɗɗo ɗum wadde hande rewɓe kawritoyi e gaddin goto ɗinɗo jiggiɓe pine ɓe ganda holko ɗeɗo pine pirtata ndenne dey kala ko jigga hayso tawi yeddittako e dalilu godalngal mum to iwito ɗo ari ɗo kam yimɓe natirta hen tan ko yo bon yo Allah bonnu ndaw hande suko jornuɗo tuubu woppi cakkibo yalti tawa so a namdimo baɗo ɗum o hol sababu ngal ɗo baɗal jomum wawa ɗum simtandema Chris Koros adduno ɗum ko dumbanoɓe e nder Amérique dumbanoɓe to Amérique ittannoɓe duhi men walla sentiraji men ina mbartoro mbatti haɗede naddude sentiraji men so jalti taw poƴdam naati ɗumen tubaji ɗi gono joroji ɓe mbatti ɗum feeling woni ɓe mbatti ɗum joljole holno foti sukaɓe rewɓe hande ñamboɓe ko ummi to leydi Inde yuloɓe noppi woda ko mbaɗi hen walla ni jula ɗemgal woda ko mbaɗi hen tawa e nder ɗin leƴƴi rewɓe resaɓe e seeraɓe kam e diwɓe e boombi cerdirte ko ngal ɗon cinkal tawa enen eɗen kutoro en ganda ɗum so en gandi kala ko neɗɗo waɗi taw koko jiggi ko ɓamtuɗo pinal gongal ma en eto e ko adinde eɗen ɓamta ko arani en gaddi etade andude holko ɗum firata tawa e holto ɗum itta jila wattude aduna miijo woto ko ɓural kono kadi ko basal sabu fodde ɓurde e ɓurede andate ko nde pini certi kono so fof wonti gotum wodat basɗo fof mum ɓen aroɓe to men jangguinde pinal gotal taw ko pinal aduniyankewal nana jiggi e fanno gurdam ko woɗɗinta neɗɗo neɗɗagal mum ɓen yedduɓe eɗen jogui nesuji e pini tumumen to ina farnore ko enen eɗen kuɗoro gay beele rende men heeɓi e tolno ɗo ina wawi jabde desodiral rewɓe ɗiɗo ɓe dewlum men dagnate e lawnirde walla e cuddugo worɓe ɗiɗo sifodiroɓe ɗereji dewgal laato hakkudum men fof noon fawi koye dow dalilu neɗɗo fof yo woppe wurde no yiɗiri ni gurdam heeɓe ñoggu eɗen dutto e pele aade gadano no tellina e leydi ko hono noon yirete hande ɗo aade suɓoto
humdanede ni e dawangel mum walla e resondirde e ullungel mum taw ko ullungel walla dawngel ngel ne beele rendoji men ina mbawi jabde gurdam ɗo rawandu jogana ration lewru latiji mum sarboteje mum caabune mum jampe mum fofof mum ina ñammine tebbuli ina waɗane dessert ina loote e saaha nde foti lootede ina lelo e lelde nde aade handuno taw wonɗo ɓi adama ina luuɓa heege ɗe woɗɗani ɗam gurdam heɗotoɓe bowal ganni tedduɓe jiɗɗen hollirde ko mahgo pinal aduniyankewal foti darnirede ko tuufeje markiraɗe ndiyam mabɓe e leydi men simon mabɓe e jaarede men ɓakke ɓe e dorne ɓe lahal lacciri gotago aduna foti sahirede ko lacciri mabɓe e ndiyam fayande men laalo ɓe e lamɗam ɓe basgol wattorde ɓe hen e jeere winderiyankore jibinoy to janggo e jaam ko basal aduniyankewal nde neɗɗo woɗɗinte neɗɗago mum joni noon ngaren e konngol mbaynigo konngol mbaynigo ngam uddude yewtere bowal ganni ɗo ke Abdoulaye Ba to beeli seno o wi cakkude ma ko cakkide e less cakko debbo ma Oumou Ba to wuro men ron o wi waldude e tikkere ɓuri waldude e nimsa Abdoulaye Djiby Mar to wuro men hunde ko hayre o wi kala ko neɗɗo yiɗa tine e mum yo sala ɓooya e mum Amadou Ala Djilli mo wuro men Dulmaji Funeɓe o wi ɗanniɗo ɗaani on artata ina laami Mamadou Harouna Sigan o wi mo hoyɗi ina hocci haalis yo humto haajo mum gila finani miijade ko moƴƴi ko gollude ɗum ɓuri Huley Demba to wuro men Ari Fundi o wi kufni so ittanani neɗɗo naangi fotani ɓuucade ngande mum Goggo Ba mo wuro men Ron o wi mo ina ñoho salli on sakkata ko salli Issa Diallo to wuro men Galayaɓe Seno o wi foyre huɓɓude hakkude maayo wona ndiyam toɓo ñifata ɗum so hendu walliti besowo saño ñallata e jaam ko ɗum ɗo woni komin gaddanno on to konngol mawɗo e nder nde ɗo tonggode yewtere mon bowal gande